Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗiɗi duniya be lahira mo moɗon biyeteɗo abdoulkadir aboubacar barkata sallah en warti to vidéo ji meɗen dow ko larani téléphone android inchallah hande ɗiɗaɓre julde noy ko tataɓre kam ɗiɗaɓre ɗon mi tammoto en fuɗɗi tan vidéo ji meɗen dow ko larani téléphone android inchallah miɗo howani en application ko bomi maddani be application jiyo ko larani téléphone android en andi bandiraɓe ɗum julde on jotta en ɗo mari haaji en filma photoji a téléphone meɗen en kebbina na photoji meɗen enen tan yiyan goɗɗo feere filman be debbo mako ko be adda mako ko hamma mako ko mira mako ko ɓutroyel mako ni han kamɓe kono nde majum o watan ha téléphone mako ji o marata haaji mojo fu lara photoji majum to mi hollan on no lawol no on tokkorto on maɓɓa application je galerie je téléphone moɗon ko da on hokki sobajo moɗon téléphone fotay laara photoji moɗon be kujeji ko nandi be majum amma hidde ko en nasa nder vidéo ji man bandiraɓe miɗo toron useni laatiɗo kesumo abonay ha chaine meɗen fasaha tv useni ko barka lewru nduɗo lewru lay hajiro useni ko barka maruni on habdo abona ko barka julde ɗon useni bandiraɓe habde abonné ha chaine meɗen fasaha tv heddi jungo ñamo yiyaɗo windi s abonné so on abona ɓawo to on abonné ha s abonné on yiyan ha les vidéo majum ɗo waɗi hondu ni like na jeɗo waɗi niɗo jeɗo waɗi niɗo accu jeɗo waɗi niɗo kanje ni jegal dowra ɓiɗɗa dow ton no wiɗi dow ton on yiyan ha les ɗo windi comment mana ɗo windi malla bo commentaire hatton bo on winda commentaire moɗon haala on ƴama ƴami moɗon heddi ton min jaaba ƴami moɗon to allah lamiɗo hoddiri application je mi holla ton hande ɗo mi tabitini application on nder fottanan kala gotono fuu je ngel maɓɓante kala application ha téléphone maɗa pat je wala mo foti nasta application majum se an ngam laarugo doggugol ɗon téléphone ji feere jeeyi téléphone ji feere ɗon ɗo wara automatique kujel majum ɗon ha téléphone foti a waɗa mot de passe maɗa maɓɓa application jan téléphone ji feere bo ɗo wara wala ɗo majum bandiraɓe ƴamiyam ɗo majum to téléphone am wala masalan téléphone am min wala ɗo man ɗo nimmatta heɓa mi maɓɓa application majum to mi waddani on application je on tokkata on maɓɓa application ji téléphone moɗon je wala mo foti nasta laara koni nder application majum se onon bandiraɓe ngam majum en nasta en dara vidéo majum iga fuɗɗam hara gare. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu bandiraɓe on kofnama on gelanama hayruji ɗuɗɗi bana en wolwi ha fuɗɗam vidéo en warti be vidéo dow ko larani téléphone android masalan ne a suɗirta application maɗa je galerie mana pellel photoji ma wonata ko bo na sei kanjum tan application ji woni téléphone ma pat a foti a waɗa a kubla application ji man je wala mo foti laara ko woni nder application ji sei to be yerdu e maɗa hiddeko majum to a latake a keso a abona ha chaine meɗen je fasaha tv min nottore on abona ɓawo to on abona on ɓiɗɗana en like on partage ana sobiraɓe moɗon ƴami moɗon hedi les commentaire goɗɗo on ƴami am application majum bandiraɓe o laati téléphone mako ɓurna téléphone en andi ɗo warda be application phone master ɗum a foti a modifi a maɓɓa kala application ji woni téléphone ma pat wala application je a foti a nasta sei be mot de passe mana ko bo en wiya sei be empreinte amma téléphone ji goɗɗi laati wala ɗo majum sei to a télécharge application to waddan on application ji on foti on hutinira application majum fotai hosa sirri moɗon yara ha google fotai waɗa ko ɗume je on sekata be majum ko noy ba application man huwanan en dedei no en mari haje ngam ɗum application je en hutinirta be email meɗen ha ton to aran ka nasta google play store bana ni to a nasti play store sai a wara winda bana ni a winda uplock bani bana mi windi ɗo sai a wara waɗa recherche ha les uplock mi windana non ha sera ɗo to a windi uplock sai a jippo les a jippake les sai a waran a yi'a nda ɗon application majum je ɗo sai a wara installa to a installe yi'an open haɗɗo mana ouvrir sai a maɓɓita application man bana ni to a maɓɓiti application majum sai a wara iya haɗɗo allo ta a yi'a ɗo sai a wara waɗa start to a yi start waddante a waɗa mot de passe maɗa a waɗa pattern bana wigo schéma to na schéma bo ta yiɗi a waran iya ha 1 2 3 haɗɗo ha joni yi'ata ɗo to a ini ton bo wartirante 1 2 3
to asala mi wata jam en dara ta yi banni sai a wara nda haɗo a yi'an flash el haɗɗo sai a wara a yi'an hatton to a yi sai a fuɗɗita fahin je a wati no premier man a fuɗɗita ta a wati ni sai ƴamete haɗɗo a wata email maɗa ngam doggugo masalaji sai en hosa en lowa email meɗen a lowa email ma je a yiɗi sai a wara a waɗa finish to a yi finish ha les ɗo ha mi ini ɗo ni to shikenan sai a wara waddante banni sai a wara wi'a get grant permission mana hokkugo application man huwugo sai ngara en kuɓɓa nda ɗo on application en kuɓɓa ɗo to a huɓɓi banni sai a loro ɓawo a lorake ɓawo fahin a ɓiɗɗa ha ton to a ɓiɗɗi waddante ha ɗo bane a yiyata ɗo waɗa recherche seɗɗa to timminago recherche a yi'an nda application man ha dow ɗo sai a ina dow ton to a ini dow ton sai a wara a huɓɓa ɗo ta a huɓɓi ni to shikenan sai a waɗa retour to a lorake retour ni waddante mana a maɓɓa application ji maɗa pat to a yiɗi bo a subta bana en suɓa bana gallery en andi hatton ɓe nasata en ndara photoji meɗen to ta yiɗi bo a suɓan pat a maɓɓa en nasta bana pellel appel bana pellel nda drive ma photoji en andi en ɗo siga hedi ton nda file manager a suɓani hankan je daidai ko a mari haje maɓɓugo a maɓɓa to miɗo suɓa ko mi mari haje maɓɓugo am bo a suɓan daidai no a yiɗi to a yiɗi bo fuu a maɓɓan to ɗo on laabi majum ne a maɓɓitirta application maɗa je wala mo foti nasta nder en nda a whatsapp en maɓɓa whatsapp pellel video en maɓɓa zender me ma en maɓɓa ɗo fu laabi on je goɗɗo foti nasta tokko ya lara photoji meɗen ɗo fu nda en maɓɓi to sai a waɗa retour shikenan ta maɓɓiti ma sai a wara a yi'an yes to en fonda nastugo ha gallery en laran mi hollata en to a wari ha gallery nda hollete sai a waɗa mot de passe maɗa enter pattern a lari sai nde waɗi mot de passe itte ko maɓɓitan yam to ta yiɗi bo a waɗan empreinte nga e pona waɗugo empreinte to a nasti ɗo a ittini sai a wara loro a waɗa haɗɗo a wara nasta hatte parametre yawa nda parametre haɗɗo ha sera haɗɗo to a nasti ha parametre nda a yi'an haɗɗo nda fingerprint mana empreinte sai a ina a kosha ha ɗo to ta a koshi ni shikenan to a lorake ha pellel image ko ni sai a nasta sai a waɗa empreinte maɗa ni ta a waɗi ni maɓɓitan ma pellel photoji ma whatsapp en ngari no nda whatsapp bo sai a waɗa to en lara whatsapp deuxième ma sai a waɗa to en gadino be ha toynogo ha pellel videoji hatte pellel videoji man nda ɗum ɗo kanjum fu en gadino sai be empreinte to ɗon lawol an tokorto a maɓɓa kala application maɗa je a mari haje maɓɓugo pat je wala mo foti nasta application man sai be yerdu e maɗa ɗo on bo ragare video meɗen assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh to bandiraɓe video man timmina to machallah alhamdulillah ɗo on ragare video majum mi tabitini video man fottani kala goto menen fuu ngam majum bandiraɓe ragare boliɗe am tawi jite abon god ɓawo toon abonné on mbiɗana en like on partage on sobiramoɗon ƴeñmoɗon hedi less commentaire Fasaha TV for YouTube.